weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv waktu jeetaɓijo jamma yoni to guetame to awoyni to kolomina to fasudeɓe to madina alheri to gawinane to luuma ñalɓi to ɓoye ɓaleje to radio liggey to radio tata cheikh oumar ko on taggosan juula ha e nder galle sharifa bouye haydara ɓurɗo lollirde sharif de ñoore ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi alkamisa hande o fawi tufere arwenide hokkirde yamirore ko fati e mahgol pommuji ɗiɗi échangeur e nder Nouakchott to leydi Sénégal duwa gendarmerie mo Tambacounda ɓe kolliri tigui e saaha Dakar Gounass o ɓe teeɓima marchandise uji kewɗi taw ko faux médicament yinnoɓe nannoyde to Madina Gounass to leydi Mali M5 RFP ɓe kolliri tigui aljuma janggo koɓe waɗoɓe moɓodiral moltegal Allah to Bamako to leydi Tchad Mahamad Idrissa Déby hoorejo leydi Tchad e oɗo saaha joni omo ñalawma hanki o waɗi jillu makko to Angola to leydi Uganda police mo Uganda ɓe teeɓima rewɓe hewɓe arnoɓe tawtorede mariage debbati en walla debbati gorkati en taw ko mariage rewɓe ɗiɗo ndesodiranno bisimilla mon e ketki hotodirte joni jañoɗen. hayyo bela koɓatake ummorade e docteur Djiby Sow le grand guérisseur docteur Djiby Sow le grand guérisseur ko safriyanke ko wittiyanke laaɓaɗo labɗo reedu malaɗo wone laaɓaɗo golle mum docteur Djiby Sow le grand guérisseur nder safra fiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra kista fibrom dogam sita rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe omo safra wonduɓe asmo wonduɓe e tension diabète koyɗe guuloje koyɗe musoje ɓandu ƴakkoru e ɓandu gatoru kala le grand guérisseur en yawrani ɓen ustaraɓe goragu jippiɓe e leece e rafiji kewɗi goɗɗi ɗi jiiɗa cirol le grand guérisseur docteur Djiby Sow ne andina dendagal kelineɓe mum wonde e oɗo saaha joni base uji makko hen base ne tawe to Kidira omo jogui base kadi tawe to Bakkela omo jogui base ne tawe to wiyete Diawara omo jogui kadi base makko tawateɗo to Barkewi noon woni ɗon ko miñi ko ene wiye tigui Makiɓan numéro muɗum ko 00 221 77 924 16 81 docteur Djiby Sow andi dendagal kileneɓe mum ñalawma hande o e tawmoto ki wuuro men witego Barkewi to base makko kala jiɗɗo ɗo noon ko ɓuuri labde docteur Djiby Sow le grand guérisseur numéro makko ko 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 numéro makko WhatsApp mbatta ko 00 223 85 72 00 223 70 85 72 47 mbiɗen ko 70 85 72 47 ko ɗo woni numéro docteur Djiby Sow le grand guérisseur mbadden dando faade makko. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safaruji finatawa ceerno Djiby Sy ko jaadinɗo ɓala walla e donowal kala laaɓaɗo listihara moƴƴuɗo longal bawɗo halwa ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol ceerno Djiby Sy ine safra yimɓe wonduɓe rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo jogui kadi leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto so tawi kay a ƴetti leɗɗe makko fodde sappo e tati rafin yaltema ha laaɓa fannu keddiɗo one so tawi kay a ƴetti ɗen leɗɗe fodde sappo e jeenayi rafin yaltema ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune ne wiɗo sanne
so tawi o yeɗanama kadi ka miskina Allah omo safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗon namdaki so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo hoore mum dilli ha haɓɓa walla taw ko on janowo gorgal ceerno Djiby Sy ene andina dendagal kilineɓe muɗum kala garowo yo tinno yo addor nokku mum to waɗiri ayiji mum e safruji mum ceerno Djiby Sy base makko hande ene tawe base makko mawɗo to wuuro men Nouakchott lamorgol yiɗi Mauritanie to leegal bitegal ne tetta waɗɗani jeere leegal ngal kala chauffeur mon namdeɗa base ceerno Djiby Sy ma de ha yettinma ceerno Djiby Sy ene jogui base mum kadi to leydi Mali ko min yi ko tawate toon to Nioro Mangol leydi Mali on noon numéro mum ko numéro leydi Mali ko 00 223 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy numéro mum téléphone e numéro makko WhatsApp fof ko goto mbatta ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy noon ene wiya dendagal kilineɓe mum kadi kala baɗanteɗo listihar yo ɗaccu inde mum inde nene mum kadi jomumen mbasa hadde mbasa heppude e kala saha kadi ciftinamo ceerno Djiby Sy komo Allah luɓiri hande gandal mbadden danɗo faade makko kettude kaburuji mon e demgal Pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam hiire moon musidɓe tedduɓe eɗen gone alkamisa tati lewru korse hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho kabaruji mon e ɗemgal Pulaar ɗo e harɓirde he ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono noon mbirun enen gardini kabaruji men to leydi Mauritanie puddortoɗen alkamisa hande o Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi o yeehi tigui joƴƴinoyde tufere makko arwininde ko fati kay e mahgol pomuji ɗiɗi échangeur uji e nder Nouakchott noon taw noon jaaru ɗiɗon pomuji ɗiɗi ɗaminede mahede nder wuuro Nouakchott ɗina pomuji ɗi kala jaaru mum ene qiime ha temettati e nogas jeeɗiɗi million taw ko émiri woni tigui halis e limore hesere nde ɗina pomuji ɗiɗi noon pom gadano o waɗete tigui koto lokku to wiyete Carrefour mo Bamako ko toon tigui afete pont keddiɗo noon waɗete ko to ɓe mbiyata Carrefour lawol dewgol Carrefour hay échec en ko toon noon Carrefour o wiyete nder Nouakchott ko société ji ɗiɗi taw ko société chinois ji kañumen keeɓi oɗon marché made kay maade ɗiɗon pomuji ɗiɗi tawateɗi e nder Nouakchott dawal mabɓe noon koɓe aadi ɓe dokkodiri e laamu leydi Mauritanie noon ko nder lebbi nogas e nayyi tawa pomuji ɗiɗi kala gasi hano hannit ni batti hutorede Carrefour Bamako noon teskama e kala ñalawma otoji ne birto hen fodde ujunnaji jeeɗiɗi e temedde jeegom e capanɗe nayyi e ɗiɗi so tawi noon ko Carrefour biyeteɗo ay échec en on noon teskama e kala ñalawma otoji ne pilpiltiniramo fodde laabi nogas tati ujunere temedde joyi e sappo e ɗiɗi lawol ɗum noon teskama tigui ɗiɗon Carrefour ji ɗiɗi caggal tigui nde wittoji kewɗi mbaɗa hen tawama kanje ɗiɗi ɓuuri handude e oɗo saaha joni waɗede ko wiyete pomuji ɗe hinde échangeur ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie nata Balete ko directeur des opérations banque mondiale e nder winde e nder dongre Afrique o holliri noon ɓoyata ma leydi Mauritanie heb ballal paydigal no fewi ummade e oɗon boña biteɗo banque mondial tawa kadi on ngal ballal ko 1.5 million haalis dollar ɗum noon tawa kadi koye mbadi kaɓɓirɗe woni tigui haɓade woni ñakkoji haɓade coronavirus e nder leydi Mauritanie siftinde on noon ko ɓoyani ko organisation onusienne ɓe ballitino leydi Mauritanie ballal paydingal no fewi kene qiime temedere capanɗe jeeɗiɗi million taw ko haalis dollar foof noon ko yidde ƴellidde faggude leydi Mauritanie e wallude leydi Mauritanie kay no habtori oɗon borosa biteɗo coronavirus ha joni ko leydi Mauritanie keddonɗen to leydi Mauritanie Sidi Ould Zahaf ko jagoɗɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade kanko e gollidiɓe makko ɓe kolli tigui ñalawma hanki o e nder leydi Mauritanie holkisa hen e nder ko ujunere temedde nayyi e capanɗe nayyi e yimɓe ɗiɗo e nder holkiso hen noon capanɗe joyi e yimɓe ɗiɗo tawama e jeyti ko fiɗaɓe morosa coronavirus e nder ɓen ɓe cellano ɓe kadi hen no gasi ɗiɗo kefti cellal men hen capantaro ɗiɗo kefti cellal men paati galleji men goto
oto hawrela dialla enen teska tigi e nder région mo Guidimaga e oɗo saha joni coronavirus o no ƴelliti no feewi ñalawma hanki o Guidimaga naji goto Guidimaga nda ñalawma hanki o région mo Guidimaga ɓe keeɓi mayɗo goto taw kañum waɗi nayabo e nder région de Guidimaga hen tawa kadi koye oɗon ndeɗo wempaƴere tataɓire woni tigui 3e vague coronavirus ɓe keeɓi mayɗo nayabo ñalawma hanki o tawa kadi ko on mayɗo wattata joyiɓe tugui kay ko coronavirus o naati leydi ndi faade oɗo saaha joni ɓe kolliri noon leydi fande Guidimaga eɓe jogui 600 ɓe keeɓi 650 e yimɓe ɗiɗo windetiɓe doggol coronavirus tawa hen 1.6 koko wiyete cas actif ɓe keeɓino kadi 556 cafraɓe ha celli so tawi noon ko neɗɗo mo rafi coronavirus o yooɓi ñalawma hanki o nder falde Guidimaga koto nokku witego koto wuuro witego Foley noon en tawi tigui ko nokku wuuro witego Foley tawi nder arrondissement mo Gouray woɗɗe nder arrondissement mo Gouray o wiyete tigui ko o wiyeteno ko Harouna Bobo Thiam waali Guidimaga noon waali Guidimaga hono Tayyib Wul Mohamed Mahmoudou o ƴetti noon o yettima to galle camɓe to noon gam yettinde duwawuji makko e yamirore horeji leydi ndi hono Mohamed Cheikh El Ghazouani o arani goto tan saabu omo ardi kay e chef d' arrondissement mo Gouray biteɗo Mohamed Wul Baba omo ardi kadi e maire commune mo Gouray hono Tijani Den e yimɓe wonɓe sete timmuɗo ɓe feewi warde mumen joguiɗo konngol galle camɓe noon holliri tigui weltare mabɓe no feewi yiide ɗo kay laamu fongoni tawa kadi koye yamirore hoorejo leydi ni ɗum noon eɓe jetta hen Allah no feewi ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal daddiɓe halfinaɓe nden ka ekkisala des parcs nationaux e nder leydi Sénégal e ballodiral police mo commissariat central mo Tambacounda e ballal witeɓe aigle du Sénégal ɓe mbawi teɓade sagata gorko goto dartournoɗo wadde ko wite trafic noon taw ko cawɗi cewɗi on cawgu woni la peau de léopard ko ɗum tigui o dartino wadde trafic mum e kala saaha o teɓama noon o tawrama tigui omo jogui guuri cawɗi ɗiɗi tawa ɗin guuri kadi ummori koto nder leydi Mali de loskoji mbaɗa e makko noon tawa tigui oɗo kanko noon ko dartoriɗo ko chauffeur poids lourd tawa kadi o dartori ko wadde trafic ɗiɗon cawɗi hakkude Mali faade Sénégal faade Burkina Faso ko ɗum woni golle makko nanggano ko ñande talata go lewru korse hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas go ndu gonɗen du ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to Médina Chérif wuro witego ambe village ne tawi tigui e nder falde Médina Chérif ko suka debbo goto biyetenoɗo Fatou Mbalki ko kañum tigui ƴetti ɓoggol habbe dane mum warti ñande talata ɓennuɗo o warti noon ko sanga 10 heures jamma e nder galle mabɓe hay goto noon suwa taw andede hay goto anda hay ha e oɗo saaha joni andaka taw holko woni sababu bartagol makko ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen to Médina Gounass e nder Dakar mo Médina Gounass ɓennuɗo marchandise uji kewɗi taw ko marchandise fo médicament woni médicament ji ɗi ndewani lawol teɓanoma taw ko gendarmeɓe halfinaɓe falde nde kañumen teeɓi ɗina marchandise uji to fande Tambacounda ɓe kolliri noon koye saaha Dakar Médina Gounass ko hen tigui ɓe teeɓino marchandise uji kono ko joni ɓe pelliti ɓayyinde oɗon kabaru ɓe kolliri noon ko marchandise kewɗe no fewi taw foof ko fo médicament ɓe kalani noon holno tono yiɗide poti ɓe kalani kadi no jaara mum foti kono ɓe kolliri yimɓe jeegomo e on fannu tawa koye on fannu teɓama e oɗo saaha joni losmoji nana jokki e mumen ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal Abdoulaye Diouf Sarr ko jagoɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal ade kanko e gollidiɓe makko ɓe mbaɗi noɓe kewade kala subaka so hoccidirde ɓesgu leydi ndi andinde ɗumen kay so moros coronavirus o yarata e oɗo saaha joni nder leydi he o kolleri tigui e nder waktuji nogas nde cakkitiɗi ɗi ko ujunere 1.9 e yimɓe jeeyo kolkisa hen 49 tawama e jaati ene mari moros coronavirus e nder ɓalli mumen to ɓetama to banggue pourcentage ene hollori tigui e nder temedere kala tati piccal 62 ene gondi e rafi o ɓen 49 tawraɓe rafi o hen 13 ko memodirnoɓe wonduɓe rafi o woni contact suivi 32 heddiɓeɓe kala ko ka communautaire woni hay goto men anda to guetti oɗon rafi e nder ɓe cellano ɓe 19 kepti cellal men hano hannirtini pati galleji men ɗiɗo tampi sanne ma ballite to banggue fofango ɗiɗo kadi kawre ladial tugui hanki faade ñalawma hande o leydi Sénégal tugui ko moros
corona naati leydi ndi faade oɗo saaha joni dendagal doggol wiɗitiɓe doggol corona koɓe 44 ujunere ne fayi 550 e yimɓe jeenayo e nder ɓen noon hen 44 ujunere e 160 e joyo keptino cellal mumen hano hannirta ni ujunere 144 neɗɗo kawrela diallo o ñalawma hande o ko 220 jeenayo ɓe cellani heddi e juuɗe safroɓe nder jokoli leydi Sénégal kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Boy Djiné ko prisonnier kawniɗo no fewi e kala sa nangateɗo so soka foof o heewi ko yaltude kasoji tawa hay goto andano o yaltiri kanko Boy Djiné noon konngol waɗi laabi 12 komo yalti ɓuccito e nder kasoji nder leydi Sénégal omo doga o dogi noon balɗe 4 o teɓama e oɗo saaha joni o wiyama teɓama tawe juuɗe dadiɓe losgoji noon nana jokki en ha joni beele kay ene ande hol walluɓemo hano yaltiri ɗon kaso kanko Boy Djiné noon o teɓa tigui ko natirde commune biteɗo Missira e nder département mo Tambacounda ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal Balla Gaydé ko mbiri tiɗɗo no fewi ɓayɗo e nder leydi Sénégal ko ɓi Doubal Less kanko Balla Gaye noon hollirama tigui o siifi e oɗo saaha joni sifande 4 taw ko combaji 4 ɗi o ɗamini sippirede kay ɗo e daroɗe hitade 2022 ɗina combaji noon hollirama tigui ko combaji kewɗi haalis no fewi ko combaji kewɗi haalis no fewi combat makko cakkittoɗo o noon koye Emet Sen koye Momo Seppirta ko nden sifande sifam on combat noon kon combat noon ko talata ɓennuɗo ɗo ko nden tigui cifodiral ngal waɗa Balla Gaye kadi ne sippira e biyeteɗo ɗamini sippiroyde ko ɓoyata ko e Gris Bordeaux omo ɗamini sippiroyde kadi e mbiri goɗɗo ene wiye Boy Niang omo sippir kadi tawa combat makko woydito sippirede koye oɗon biyeteɗo Bombardier ɗiɗon combat ji 4 noon ma heeɓe hen kopperede kewde no fewi saabu kay majji kala so hollirama o heeɓa fodde feccere milliard taw ko franc CFA woni kene qime ha 500 millions taw ko haalisa franc CFA ma o heeɓe ɗiɗon combat ji 4 combat Balla Gaye de noon e Bombardier ko ñande 31 lewru juillet darto ndu 2021 ko nden tigui ɓe cippirta ko nden ɓe cippirta noon Bombardier noon Bombaraji noon holliri tigui waɗi haalande mum o erima Balla Gaye de o wi Balla Gaye de noon yo andu combat o ko goɓɓe e foof sippiro e goɓɓe foof goni hen ɗum noon Balla Gaye de so tawi ene ara combat yo addor corbillard mum woni tigui oto dondotoɗo mayɓe saabu kay hay mayde ne wawi yaltude hen ko konngudi oɗon biteɗo Bombardier faade Balla Gaye de ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal uddirten leydi Sénégal ko jagoma jaaha to ɓoggel ɗon ko wuuro to biyetenoɗo Abou Mamadou Sy noon ko jaydiyanke leeral netta jaltuɗo aduna e accident to lawol Kédougou e ɗeɗo balle e saaha kay tourné économique Macky Sall hoorjo leydi ndi ko ñalawma hande o wirna to wuuro makko to Bammoulé Sare gonga wuuro mabɓe to ɓoggel ma en ketto hen noon musidɗo men sehil men tawa kadi ko DJ Siraji Diallo ɓurɗo lollide DJ Diallo mo radio o nanka janoɗo tawtoyede nden wirwirde dow inde jaydiyankoɓe Pulaar kala ma en ketto hen DJ Diallo assalamu aleykum wa rahmatullah. E ñalawma hande o toon to cuuɗi meɗen ɓoggel teskama jamanu kewɗo rendi toon ummiɓe e nokkuji ɗi kala arɓe tawtirede woni wirwirde biyeteɗo Abou Mamadou Sy kenkinoɗo e accident toon to lawol Kédougou koye sanga 10 heures pawɗo hojomaji 33 ko nden kay o wirna ɗon to wuuro makko woni ɓoggel teskama noon sunare mawde bojji mawɓe e inali sukaɓe settinoɓe moƴƴere makko settiɓe tigirigui wondemo neɗɗo yimɓe yiddemo kadi golle makko en downima dendagal koreji ha e bandiraɓe en downima kadi dendagal ɓesgu fulɓe foof ha tenti noon e jaydiyankoɓe eɗen mbiya yo Allah yurmomo yaafomo ko Siraji Diallo Nanka FM ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andudine ma Seydi Diallo golle ma jooɗi peewi en mbi allahumma amina sen ummima to ɓoggel paaɗen koto leydi Gambie ɗon ma en ketto musidɗo men sehil men Kodda Nene Abouba wonande kay ɓeɗo yimɓe jeeɗiɗo teɓaɓe nder leydi Gambie tawa kadi ko wonnoɓe fewnide kayitaji ngam gembanade sungoji tijjari tawa kadi jomumen gona gambinaɓe kettoɗen hen cimtol Kodda Nene Abouba jarama
eyyi ko noon tigi a jarama mbiyen tan kabaruji e nder leydi meɗen te Gambie fodde yimɓe jeeɗiɗo ene wayno pawama juuɗe holmo fawiɓe juuɗe ko polisaɓe ɓe leydi men Gambie ene wayno tan de ene seediti ɗum ASP Lamin Balo kaalo e ɗemgal polisaɓe wiɓeɗo jeeɗude de ko joguiɓe ko wiite ko kayit alkali gam yidde yaade ko wiite ko registration woni tan to winditoɓe to faate e hebde kartal mum to banggue sungoji paaɗen e lewru décembre ndu ɓeɗo jeeɗude noon caggal nde ɓe pawa juuɗe ko uddita e mabɓe de tawama ɓe gona jibinande leydi Gambie ene wayno ko ɓoyata ko ma ñawore mabɓe taaƴe oɗo waktu noon eɓe toon to police station gonɗo toon to Farato ɓeɗo yimɓe jeeɗuɗe ne jeeya e mabɓe Belaso Babacar Mas Diop Lamine Balde e Wuri Diallo ene wayno noon Lamine Ndiaye de Lamine Balo de kaalo ɗemgal police aɓe holliti tan de koɗo ene wawi arde ɗo e nder leydi men Gambie wuura ɗo liggoɗo kono ƴettude hunuko mum walla jungo mum ene nattina e dawrugol mo leydi meɗen te Gambie kamɓe ɓe jaɓata ɗum no hannirta ni ennete ha joni to banggue dawrugol de ɗo e nder leydi meɗen te Gambie gardiɗo landa UDP Ousseynou Dabo hakkude makko e gardiɗo Sumgoji Aliou Mamadou Ndiaye pooɗi nduure mawɗo nan hakkude mabɓe caggal tan de Ousseynou Dabo de tumimo wi tan de wonde agency mabɓe wonɓe to winditoɓe to banggue carte de vote de en ɓen kala binditiɗo maɓe bindito ɗum te ngun laamu e guila e laamu Diawara ha e laamu Yahaya Jammeh ene jaɓannoɓe ɗum laamu président Adama Barrow noon ene wayno ene farnoro ko wiite ko potal woni démocratie te jaɓananiɓe ɗum ene wayno Aliou Mamadou Ndiaye ko seeɗa mum tan yalti kanum ne wawi jabtade Ousseynou Dabo wi kala ko Ousseynou Dabo haali wona gonga te ɗum kadi wodani tene kadi ene wayno kala tan mo ganduɗa de ene wayno aɗa yiiɗi yurnitade fiche ɗiɗe ya oppu ha ɓe para e golle mabɓe on tuma de kala ko welanima hen mbawa haalde walla mbawa windude ɗum de wawa ƴewtede kono tan de werla wawata ne dogga taw ko safareɓe ɗiɗo goni toon mbiyen oɗo waktude pooɗe nduure o ɗo e nder leydi meɗen te Gambie ko fate banggue dawrugol ene heewi no feewi koddanen Abouba jokkodiranomo e Weltare TV ɗo e Serekunda koddanene Abouba golle ma jooɗi peewi sen ummima to Serekunda paaɗen koto leydi Mali colonel Azimi Koita hoorejo transition laamu leydi ndi e oɗo saaha joni nana jokki kay jonde joddade e wiyeteɓe les classe politique e pelle kewɗe goɗɗe tawatede e nder leydi Mali e oɗo saaha joni to palais présidentiel mo Kuluba ko cente délégation aroɓe tigui toon to palais to joddade e makko alarba hanki o noon taskama tigui o joɗɗi toon ko yimɓe CMA woni tigui coordination des mouvements de l'Ajabat ene tawtora jonde mabɓe noon cuggel koye gayi mayga ko ñande go ene tawtora jonde ɗe ko ñande altini noon jeeɗiɗi lewru corse gonɗen ɗo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas goho taskama tigui ko hollirama ko ñande hen tigui kanko colonel Azimi Koita ko ñande hen tigui waɗa ko wiyete prêté serment woni wonde tigui mawo ardo leydi ndi hano hannirta ni ha transition timma ko ñande hen kadi o sifata kayide wonde tengtinde kay o suɓima oɗon biyeteɗo cuggel koyga mayga yo wona horejo jagorɗe makko ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mali parlement mo Danemark taw kadi ɓe kawri ɓe gooti kamɓe kala wonde ɓe jaaɓi temedere e joyo dadiɗo taw ko Danemark naɓe ene ummo toon to leydi mumen garde nder leydi Mali noon tawtoyde ɓe dadiɓe leydi France ɓe hinde Barkhane wallitoyde ɗumen e rokkude jungo kadi ɓeɗon dadiɓe ɓe leydi Mali ɓe hinde fama siftinde on noon koye janvier 2021 ko nden tigui koye janvier 2022 ko nden ɓe mbawata yettade e nder leydi Mali saabu ɓe garata lomtade ko temedere capanɗe joyyi dadiɗo taw ko siyetnaɓe ɓen noon mission mumen gasata tigui koye mayirɗe hitande 2021 nde maɓe gar noon ɓe gara koye mbadi dadiɓe ɓe hinde Takuba maɓe koye ɓen noon koye fin janvier ko nden tigui ɓeɗon wiyeteɓe sidowaji ko nden mandat mumen gasata ha laaɓa e nder leydi he ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mali jeena ha to Sikasso noon section RPM woni rassemblement pour le Mali ko landa dawrugol ka landa gonɗo hoore leydi ndi won Ibrahima Boubacar Keita ardi noon ka landa noon e oɗo saaha joni e ko woni tigui hakkude wurɓe e mayɓe e nder fande Sikasso hollirama noon e kala saaha ko yimɓe hewɓe nana jaltata ko gunande jaltirta e ka landa e oɗo saaha joni ko teska tigui cakkitiɗo yaltude e landa ka kay ko mennoɗo wonde secrétaire général
général adjoint section Sikaso landaka tawa kadi ho medino wonde député maire on bieteɗo medino wonde député maire bieteɗo Mamadou Tangara kanyum tigi waɗi démissionné yalti ha laaɓi e landaka kadi o yahani goto tan saha nde o yaltinde o yaade 42 ko wite sous section kanyumen kala koleri ngabbi momo démissionné ha laaɓi e kaɗo landa wite ka RPM woni rassemblement pour le Mali ɓe jalti ha laaɓi e oɗo saha joni noon hollirama tigui landa Ibrahima Boubacar Keita koko mayka ha laaɓi e nder fande Kednudugu hago Mamadou Tangara noon o suwata o haalde kay hollanda ka o tawtoyte walla so tawi o tafata ko landa makko walla landa o tawtoyte ɗum noon suwata o haaldade ha joni kabaruji men e demgal Pulaar to leydi Mali jango waɗi e to poste contrôle dow lawol pitegol route nationale numéro 7 to PK ko ñande aleta ɓennuɗo ɗo o ko so ñande aleta ɓennuɗo 50 lewru duujal mayno ɗum hakkude 1h fayi 5h du matin ko nen tigui ñangu ngu noon waɗi koto wiyete bugoni ko waɗi noon mayɓe joyo e nder ɓen yimɓe joyo mayɓe hen goto ko policier nden biyeteɗo Keba Sangare kañum woni gouverneur région mo Bugoni nden nani on hun jangu ko ɗon e ɗon o wawi notitade hen kay duwonade mayɓe ɓe kadi e gañiɓe kala e yiide kadi holno jangu ngu sifori ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mali ha joni M5 RFP woni mouvement 5 juin rassemblement pour des forces démocratiques ɓe kolori tigui aljuma janggo o naya lewru korsa hitare ujunaji ɗi sappo ujunaji ɗi e nogasi go sanga waktu sappo sanga waktu 14h woni waktu 2h ñalawma caggal juulal tisbar koɓe waɗa ɓe mowodiral mabɓe molantegal Allah e nder Bamako to wiyete boulevard de l'indépendance ɓe koliri noon sababu mowodiral ngal d' abord ko yidde e wadde kay mawninde ko wiyete manitare jaltugol mabɓe garwanigol hono mouvement mabɓe yidde kadi hollirde e oɗo saaha joni wonde laamu transition e oɗo saaha joni gaddugol colonel Azimi Koyta eɓe gonde ɓum e yidde hollirde kadi wonde ha e oɗo saaha joni eɓe keddori doole e wiide kadi wonde mémorisation mabɓe ene jokki ha e oɗo saaha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Tchad Mahamad Idrissa Déby Itnou ko ɓi Idrissa Déby Itnou gonnoɗo hoore leydi ndi e ñalawma oɗo saaha joni kanko ardi leydi Tchad noon omo jokki wadde jilluji makko noon e nder dongre Afrique caggal nde wonno jillu makko to Niger o rewni hen ko Nigéria leydi tataɓiri ɗi o suuɓi e oɗo saaha joni ko leydi Angola ñalawma alarba hanki o jaɓɓama tigui to Angola bismomo to noon nando makko sehil makko horejo leydi Angola biyeteɗo Joao Lourenço kañuma bismimo toon sababu jillu ngu noon ko yidde ñastade galle cihlagal moƴƴal hakkude leyɗe ɗiɗi ha tengti noon e banggue jokkodire mabɓe ko fati e banggue pétrole banggue énergie transport finance ha to banggue ndema kala koto leydi Uganda udditen kabaruji men to Uganda police mo Uganda ɓe koliri tigui ɓe teeɓima rewɓe hewɓe no fewi wonnoɓe nder cérémonie tawa garno ko tawtorede yangue gue woni tigui mariage gue woni yangue debbati hen walla debbati gorkati hen fodde 50 debbo naggama kamɓe foof noon ɓe garno ko tawtorede guiyen yangue tawa kadi ko rewɓe ɗiɗo kañumen ndesodiranno hakkude men musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal to ko Saydou Abouba to leydi Gambie kodde nene Abouba kerki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.